Allahu jamam jettumi jom rahamata nde yimre ha ɗone foɗɗata ɗone joftata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. En calmini kadi dendagal ɓiɓɓe julɓe wiyoɓe ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu anna muhammadan rasulullah. Hono no calmino l'islam wiiri yo julɓe calminiri ni en mbiɓe kamɓe fof assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Haaldete moon ko ceerno Racine mo ceerno Abdoul Aziz to wuuro men Sadel ɓurɗo jooɗade to leydi France, kono hannde o gonɗo ɗo e Sadel garɗo tawtorede ziyara mo ɓe mbiyata ko jinnaɗo muɗum, kono kañum nodditirtoɗo ko ceerno muɗum hono ceerno Abdoul Aziz ɗo e Sadel. sa elle namni sa namnima namnal ngal namdiɗami holgol ɗo ceerno Abdoul Aziz, elle ko namnal ngal yumma Aïcha radiallahu taala anha namnano hol jikkuji annabi sallah sallam, nde o namnande ko jaabino ko minen ko ɗum tan min mbawata jabadema. Yumma Aïcha radiallahu taala anha o meeɗi wiyede hol jikkuji annabi sallah sallam, o wi khuluquhu alquran, o wi jikkuji annabi sallah sallam ko qur'ana. Minenne kadi min mbawi jabadema tan wonde ko ceerno Abdoul Aziz jikkuji makko ko qur'ana, kanko qur'ana tan o jikki, sikki ala kanko o fayi koyngal makko tan koye sunna koye koyngal annabi sallah sallam, kanko ko ñemtiɗo annabi sallah sallam ha seeki ada. Won noon kadi en mbiyaka hen ñemtina hay goto so wona annabi sallah sallam. Mbiɗen ko laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullah wal yawmal akhir. Won noon ko ɗon tan mawnirte kala ɓurɗo ñemtide annabi sallah sallam, sikki ala kanko ko dañi ko fof o mawniri tan ko ñemtide annabi sallah sallam, gila no jooɗoto, gila no ñamirta, gila no yardata, gila no yarata, gila no haaldata. Sikki ala so tawi a jangi jikku annabi sallah sallam tan sa yino wayni tan andat tan ko ɗum gotum. Minen de kam noon min jiirimu. Eyyi kadi sikki ala minen min mbawata nanguirdemo kanko baba ngu, min nanguirtamo tan ko ceernako hayso min jiiɗi min mbawa. Sa fof noddanno min minen ɓesgu fof o joƴƴina min, o wiya son cikki mboɗo jogui min ɓiɗɗo walla almudo, on toñi koye mon. O wi min mi ala ɓiɗɗo mi ala almudo. O wi kala cikkuɗo mboɗo jogui ɓiɗɗo walla almudo yo fam funti hoore muɗum. O wi kanko ala ɓiɗɗo walla almudo. O wi kanko wondi tan ko baɗowo ko weeli Allah e gaccowo ko Allah haɗi. O wi kanko ko oɗo tan wondi. Eyyi sikki ala ɗum koye konngol makko ceerno. Kadi sikki ala kala ñemtiɗo annabi sallah sallam ko noon tan wayata. Eɗen gandi kala biyowo ɓiyam walla almudam on ne manki jikkade jikku annabi sallah sallam. Eɗen gandi ko Allah wi to qur'ana o wi annabi sallah sallam, o wi ko ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyyin. O wi ko gande annabi sallah sallam o wona bamum hay goto, kanko ko annabi ko nela sa sallam ko timmode annabaɓe, kanko wona bamum hay goto. sikki ala kala nodditoɗo min kaari ko ɓiyam walla ko almudam on ene manki jikkade jikkude annabi sallah sallam. sikki ala enen noon kam kanko en jiyani makko oɗon sifa fottude kaari ko ɓiyamen walla an ɓiɗɗo o jiiya e makko wonde aɗa fama makko babagu ala. Allah ene seedi enen kam ko ɗum woni ko jiiɗen makko. Sikki ala kanko ceerno Abdoul Aziz radiallahu taala anhu, kanko kam yimɓe fof ne gandi mo. Kanko dendagal yonta makko ɓe o yontodirano, ala hen mo famodirani, ala hen mo hutodirani. Kadi woni hen gonɗo less makko e gonɗo dow makko fof kanko amo woni less muɗum. Ɗum tagui ala hen mo famodirani en mbawide ko oɗo o jotodiri walla ko oɗo o jotodiri. Dendagal ɓe o renduno gurdam mbiyen tan kamɓe fof ala e mabɓe fof mo jotodirani, ala e mabɓe fof kadi mo ittanani gueɗal, ala e mabɓe fof mo waddani hunde. Ɓe o yontodiraɓe. Ɗum tagui en mbawa limtude hay ceernaji goto mbiyen walla ko o walla ko o, ala ko fof dan dendagal ɓe o wurduno e zamanu makko. Moni fof kala hen mo yi cikkata ko on ɓuuri yidde goɗɗo, kala hen mo yi cikkata ko on ɓuuri yankinnade goɗɗo, kala hen mo yi cikkata ko on o yowiti. Eyyi kono kam ɗo yowiti ɗo kadi yimɓe fof ne gandi hakkude makko ceerno Boyinaji no wayi. Eyyi ɗum kadi ko goɗɗum. Kono amma kam ko heddi ko ɓe o rendi yonta ɓe ɓe o yontodiri ɓe, kala hen mo yi tan sikkata ko kañum tan jeeyimo, kanko ko noon wonno sifa o, ko ɗum tan kadi min mbawi sifade hen. Eyyi sikki ala ziyara o waɗi gartam no fewi, o waɗini gartam julɓe foof, o waɗini gartam kadi surtout ma wuuro Sadel. Sa welama mbiya ziyara o wona ziyara ceerno Abdoul Aziz, ziyara o ko ziyara Sadel. Ziyara o ko ziyara Sadel naɓe, wona ziyara ceerno Abdoul Aziz. Eyyi andu ziyaruji kewɗi ne goodi ko seereɓe ɓe tan e koye mumen kañumen jaltata wallantere walla ɓesguji mumen mbiya gaare mbaɗnen jinnaɗo amen ziyara. Kono ala, kanko wona kanko fo ɗeni ziyara o ɓuuri duuɓi jonɗi duuɓi sappo walla duuɓi capantati walla duuɓi nogas wuuro ngo ene yiɗi waɗandemo ziyara kanko ceerno Abdoul Aziz emo sali. O wi kanko o yiɗa waɗanede ziyara, won noon dental so heewi
fof ne wawi wonde hen kadi ko an wonata responsable amo doganno ɗeɗon gueɗe ha noon wattan gurdam makko nde waɗante ziyara taw ɓuuri duuɓi 70 taw mawni hen kadi heddiɓe nde makko ɓe porsimo noon o wi wonde tawde mbiɗon oɗon mbaɗa ziyara ɗum noon jeeyete to ceerno cheikh Niang Boyinaji on hokka on yamirode so on yamiri mbaɗon ɗum tagui ɓe jeehi toon on saaha ceerno cheikh yamiriɓe ɗum tagui ɓe batti wadde ziyara o ɗum tagui ziyara o wiyetaki ni ko ziyara ceerno Abdoul Aziz ala ziyara o ko ziyara Sadel eyyi won noon kadi ɗum tagui wadde tampinani lorlani andu ziyara so tawi a faadi ha yonti ha ɓendi tan ɗum tagui ha waɗi hoore muɗum tan ɗum tagui waɗata hen tampere waɗata hay hunde ɗum tagui ziyara o ɓesgu ngu tampani hen ngala hen caɗele hay goto ko wuuro ngo woni alhaali o foof won noon ziyara o ko ziyara wuuro ngo wona ziyara galle o ko kamɓe tan ndendi wuuro ngo foof almuɓe makko foof ɓesgu makko foof fuutankoɓe foof ndendi mbiide oɗo moƴƴo amo mérite waɗanede ko ganduɗa ñalawma mo eɗen mawninamo eɗen kaala jikkuji makko pour on saaha sukaɓe men aroɓe ɓe mbawa nande jikkuji ɗi ganda holi oɗo janggamo holno wano pour mbawa jikkade jikkuji makko ɗi kadi sikki ala kadi guila fuɗɗi alhamdulillah ene waɗi nafoore no fewi ene waɗi nafoore no fewi no fewi no fewi ha en mbawa limtude nafooje gonɗe hen ɗe so saaha o yonti dendagal to ɓiɗɗo fuutanke wonno dendagal to ɓiɗɗo julɗo wonno ara ɗo ene wayrunoɓe yiidirde jiidira sikki ala kadi sukaɓe aroɓe lesɓe kadi dañi hen nafoore no fewi ene paami ko rendi ko so rendi soko kewal ngal no heewirta ni sukaɓe ene tesko hen hol biyata ceerno Abdoul Aziz holko rendinen ɗo rendin ɗo ko biyata ceerno Abdoul Aziz on holko wonno wonko niwano ɗum yooɗa sukaɓe ɓe yooɗa yonto yooɗa almuda ngu jomumen kadi gueto kadi ñemtinde ɗin jikkuji sikki ala ɗum kam nafoore mum en ganda ni holto en mbawa haalde nafoore ziyara o eyyi sikki ala ko enen kam basiytoɗen tan julɓe ɓe komo sababu mum rendinen ɗo woni ceerno Abdoul Aziz ko wasiytuno yimɓe kanko wasiytuno yimɓe tan ko yo yimɓe kul Allah yo ɓeydo hulde Allah ɓeydo rewde sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kadi sikki ala kadi eɗen basiyo yimɓeɓe neɗɗo so yeehi ziyara wona ñamde wona yarde wona ñantade wona hew ala ko ziyara ko ganduɗa sa ari juulade moƴƴo o a wittat andude oɗo moƴƴo kam holno dañinde ɗo moƴƴere holno wano holno jikkino eɗen basiyo yimɓe kala dendagal garɗo ɗo henne yo eto andude e jikkuji makko hay soko jikku goto on saaha so hooti on saaha on jikku o ƴeewa kanko nde ñemtinde ɗum on saaha mbiyata o daña nafoore wonde hende heddotoɓe ɗo ɓeɗe kadi eɗen ñaagui Allah kañumen kadi yo keddo kadi e jikkuji kadi ɗi ceernajo o jikkunoɗi sikki ala ceernajo kanko o jikkino tan ko jikkuji annabi sallallahu alaihi wasallam eɗen gandi kadi ko laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun ñembeteɗo ala ñemtinteɗo ala sowona annabi sallallahu alaihi wasallam kadi ñemtinɗomo kadi ko ñemtinteɗo ɗum waɗi seeɗa men ɓe kamɓe koɓe ñemtinde annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum tagui ñemtinɗo kaari on sikki ala ñemtin tan ko kaari wona en ñemtinani annabi sallallahu alaihi wasallam ala ñemtinɗen ko ñemtinnoɗoɓe ñemtinde noon ñemtinɗo kaari on ñemtin tan ko kaari eyyi ko ɗum tan woni komin mbasiyto yimɓeɓe a jarama seydi komi andana Allah jarama ka moƴƴo emin mbima kadi yo Allah yo moƴƴere min beltima kadi e gargol ma ɗo no fewi no fewi no fewi sikki ala kadi onon kadi wonɗo keɗan ɗon julɓeɓe kadi feññinde moƴƴere kadi machallah ɗum ne kadi ko hunde mawde no fewi so wonano onon kadi moƴƴereji ɗi so peññinaka yimɓeɓe mbawata naftorade sikki ala onon kadi oɗon jogui hen gueɗal no fewi emin ñaago Allah kadi yo Allah junnum ko gonɗon e dow mum ko kadi hokkon cellal adda kadi yaajeɗe hokkon sembe kadi mo ganduɗa hokka on doole ɗon peññinira kala ɗo moƴƴere woni e nder aduna he taw oɗon mbawa feññide ɗum yimɓe fof jiya naftoro ndu sawdu noon kon dultoto ndu tundata hay gando o kami hulɓinade mi ɗaccata hiƴe wawde gandal holoyade sirrata kala neɗɗi yanke ko faggiti koko rahanata hiƴe wawde gandal holoyade sirrata e kala neɗɗi yanke ko faggiti koko rahanata hiƴe wawde gandal holoyade sirrata kala neɗɗi yanke ko faggiti koko rahanata e mawninde sawru e hewde doole ne dandata ƴew yidde Allah so golleta kene naftata e mawninde sawru e hewde doole ne dandata ƴew yidde Allah so golleta kene naftata